Andi newaari ko jilguti. Oya, ta ɗuɗɗi. Ko nu faala? Andi menen ɗo ko sefa e farangire men wuuri. Jooma galle ɗen no ga kawala. Ide ga ko nu faala? Ok, min ko ɗum. A feccata ɗo. Ko ma men ganda ko nu faala. Mi wona gere addila. Jooma galle on no ga. Faala ga. Yo laccitane la laawol ngol. Eh, wonge sonko. No sele du sogoloro, du sogoloro faala men demontude. Mi si la feeti, la feeti ɓuri ma. Ɓe jaggo la rigater ɗa o. Ça va? Oui, ça va un peu. Marche de. Seeɗa. Ko honɗum naaduma nder ga? Honno? Mi landi ko honɗum naaduma nder ga? E bon Dieu. Mi ara han kama. Landuɗa lan kono addi lan kama. Nangandigo ka na nangandigo a natugo. Na ka mi ngarɗa. Kono naadi lan kama. C'est parce que mi si mi sappike hunde ko ma mi nangol. Acci laɓanan ka bako fiyal. S'il te plaît. Min ala bakuro. Mi arda ɗo gere. Gondarnyo. Mi ala ɗo gere. Ya mo no anka. Wala anno. Ya. Si ɗo ngoli yore mon goto petto ya. Non lagi an yana yemmo. Hop waɗa on. Eh, et puis mi rala ka men gana. Non grand, c'est vrai. Ya ko grand. Eh, mi ara kama yennala. Andi lan andi ka ka ngarɗa. Eh? Honno naaduma nder gata? Andi min mi. Eh, sago min ko hoore pe yewtete. Wona ari gere. Ban waɗi gere koy. Parce que sa natana ka courant. En wattano gere. Soke andi mi hirama to nandi to. S'il te plaît, hiro lam. Mi hirono ma fi honno? Fi honno mi hiranta ma? C'est parce que mi ari kama. Anda ko addi lan kama kadi. Ey, ey, On nanata ne? O ko ɓiɗɗo yayan ni nan. Ah, oɗo. Ya fe bakaro. Ala ɗum fillitaki hande kadi goɗɗo naata ka nder cour o tawa on yennay. On nani ɗum? Ko yimɓe ni taw ka ko yimɓe ni. Ko o. Waddoyta pooɗa. Awo siɗɗo mo no lafa. O nadde ɓiɗɗo yaya mo o nder ton. Pataro ɓe ka yaasi ɗo tun nani. A nandani. Premier tak wadde décision joni ɓe mi anda way he. Defte golle men. Min ko ngal ɗum de. Anata. Hamba? Ono no wawi maƴinde goɗɗo ko to Dramé. Sabbi lan taw. Mi nanali wiɗa wiɗa. Min ni ko to Dramé. Min mi feetali taw. Anata? O nani lan ala ɗo inde Anata. Allah ko Anata, Anata, ko mboni Anata? Min on nana lan lan ala ɗo inde Anata. Ko min ni ko to Dramé. Ko pelletti ɓay mi pahiɗaɗi taw. Lan andi kalle mi nani ko wiɗa ko wiɗa. Mi mema wiɗa Anata. Anata hombo? Min le pellet mi haala inde Anata. Hombo inete Anata? Min ko inde ko to Dramé mi haali. Eh? Ram. Ɓay pellet lan andi mi andirama feetere. Mi andirama iragol. Andi ko feetuɗo innete sa maƴini mo wola e conon canan. Ɗo sono jooɗi, simo wedditi. So goɗɗo ari maƴinimo ɗon, o haala inde ko o haali wo. Kono ɓaara on tigi tigi ɗon andi ka. No, kono ɓaara on tigi feetali taw. Ko feetuɗo wara ko wotuɗo iragol. Innata so haali piiji gon ton a confonday. Mais an on pellet miɗo andi foppu ino mari hoore ka nder suudu ɗo an on lan hoolima. Kono ɗo noon tigi ɗon andi. Fo sino mantorde ɓengu mum no mari hakkille, min nayi mi ɓengu an ko numéro 1 e marde hakkille. Eyi, kono noon ɗon andi onon tigi goɗɗo sono jooɗi hino miijaade, haray hakkille makko ɗe no onon ko konta ko feetuɗo. Wawi oto soni o nanata, onon tigi ɗon andi ɗum ɗon. Son jooɗi, on lan jooɗi, on majjini lan, on andi mi haalay ko mi haali wo. Onon tigi ɗon andi ɗum ɗon, hay goto alaa mo mi haala inde mum sina on. On ɗon ɗo yaade. Nato wonɗen, nato wonɗen. Ɗon andi noon onon ɗon ɗuuɗi problème. Mi ɗuuɗa. Ko to Dramé. Si ko finnugol ɗuuɗi problème hakkunde ngal, a nelan o wantaji ɗo kombo. No joni ko gongal an ɗuuɗi problème. Ɗum ɗon ma mi ɗuuɗa problème, a nelan kombo. Voilà. Anata, yo anata. Ko to Dramé, onon tigi ɗon andi goɗɗo sono jooɗi. Ay, a wolay ko si seeden. A wolay ko si seeden. A wolay de si seeɗa, ha, min haalgol ɗo. Mi haalanay on ko mi annda fii mo. Haalgol ɗo innde worɓe ma ɗum goɗɗum ko ɗum ma ko mi annda, a haalay si seeɗa fes. Parce que ɗum ɗo ko Allah wirtuma ɗo hannde. Ko ɗum goɗɗo. Ah, ok, jooni so mi faami jooni haray ɗo muti lan. Ka haray ɗon hiɗon miiji, ka on nani lan yaltude profita ka yaasi. Hey? Non, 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 so tawi kadi ko so nani ɗum ɗon kadi a tawa ɗo wawi lan haalande. Parce que hari hande ɗum ɗo heɓa lan ka. Mais? No weli ka, ko non, ko non, ko non tigiri. Men ari fijen, ari, haru aɗen fija jala. Fijen, hara no jawra jolda. Ay, koko feƴata ni o aduna ko ni ja. Laggi yo hay fus ala gollude, ko min tun woni gollude. Mi golli nder gawal. Salo pare kitti en. Anda haali to, anda haali. Hey. A wande pataro no looti ɗo, nebban sikka ma fokkutu ɗo, ngesa. O makki yande de pataro. Ali ɓayla waɗi? Dare to, dare to. Accu nde, accu de ko mi memi ɗum fi an. Onon ɗo, mi annda jooni gonɗum haade ngalda. Patron ko wiyetee gorko yalti 8 heures, onon yalton e 10 heures. Kon ɗo tigi fokkude ɗon. Est-ce que tigi na ɗuma kelagol on yaade? Hanno? O yaade koye kelagol. Seekima jooni jooni. Maaya. Ko mo ndaalande ɗum? Oyi. Mi landi ko mo ndaalande ɗum? Patron gorko ɓe yalti kadi ɗoni. Ay, fiidaaki. Mi annda ma a sutti lan ukkude hunduko maa kon ngol si mi yalti. Anndi a sutti ɗum? Jooni. Eh? Ɓeeke lan jooni. Naa ko mi ɓeeke. Eh. On haali goy. Et puis an kadi aɗa fillaaki innugol lan konto mon yaade. Ko hay patron ma adduɗo ma on ɗo sustaala lanndagol konto mon yaade. A nanii ɗum? Ñande ɗum filliti hannde kadi anndani. Ndaar ɗum neɗɗo no wayri. Yalte yo. Hay adduɗo ma on ɗo sustaala haalande lanndaare lan konto mon yaade. Mi haalnama ɗum. Ye. Ndaar ɗum neɗɗo no wayri. Eyo, ko fii mo ƴete. Ah, woyo ko fii mo. Picca Koli. Picca Koli. Lagi. Are. Ittine non. Nari. On to ɓeyngu woni? Ko Picca Koli anndi fii makko, mi anndaani. Picca Koli. Wii yo Picca Koli ar. Picca Koli. Accu mi yaata ka wurgo ka. Accu mi yaata ka wurgo. Patron, on berke. Pourquoi onon, ça fait ko pourquoi fii honɗum goɗɗo noddanta on, on waɗata sérieux e hoore mon? Han? Ko o. Pourquoi ça? Kadi ko o, hakkilo alaa e makko. Eh, voilà, c'est bon. Honto ɓeyngu woni? Lande on. Ko oɗo anndi fii makko. Lande on. C'est bon. Fii honɗum onon mo noddi on, on watta sérieux e hoore mon? Pourquoi ça? Patron, on sattini ɗo de. Non, sattade, parce que ko gonga mi woni. Kono noon woɓɓe sa woni e gonga ra sattini. Wallahi. An ala hakkilan. An a jaboto patron. Wallahi. Hawa Picca Koli e ɓii mon e ɓotti ɗon. Ey, ey, c'est bon, accireni. Nana sa. Honto ɓeyngu woni? Lande oɗo. Ko oɗo anndi fii. Lande oɗo. Min ari, ko min ko ɓe woni Allah ɓaawo ga, Allah wontite ɓaawo ga. Kamɓe yalta. Sikka ma de muuro naalude. Eh, Allah giɗo jooma. Citri si. Ey. Ko honto ɓeyngu wayni on hino yawde? Parce que ɓayna fiyo yalta ɗo ronka waynade. Ko honto o wayno mo yawde? Oɗo anndi fii makko. Min? Mi annda fii makko. Min? Ko min anndi fii makko? Sa tooñi la lagi. Ko min anndi fii makko? Ah, bela, écoutez. Min anndi min ko min on feetinde. Ko min anndi fii makko? Ay ɗe gite ma, ay na gite gookiiru. Patron, patron, accide men nan. Eh, eh, eh. Voilà. Lagi. Lagi. Eh! An ɗa kaani, hakkunde Allah ɗa kaani an. An siɗa suti, siɗa dartuno wallahi hara ɗa dartuno goɗɗo wallahi. A kattuno. Patron. Ɗon annda ɗum darne ɗo ɗa kaani maɗa là-bas, c'est pas ça. Ko mbiyo, yaafo. Ok. Konto ye? Lande o ɗo. On annda? Min do mi annda. Hey, hey, ɓay tun jooni on annda jooni yahi fulkane ka yaasi, yaasi. Wo ko ayo ka yaasi. Ko on ɗiɗo no mi wi, on ɗiɗo no. Ko on ɗiɗo no, on fulkane ka yaasi. Patron, ko hey, allez, allez, hey, non, non. Habe mi ala, habe mi ala. Hombo, hombo, hakkala. Noddeɓe tun. Hombo. Noddeɓe, ɓen ko ɓe yalti. Mi noddama ko. Hande so tawi na ka oto ɗo, on wonta ka suudu? Fiyo no? C'est parce que si sabu ma artiri la mi tawal ma ka suudu, ala ko mi aɗa ka nder suudu. Ko gonga ko non woniri. Ko mi yaltuno ɗo tela yawno suudugol yawo. Écoute, la wama noddude ka téléphone, mi lando ma honto wonɗa inna lan an no ɓornoroɗa ɗo ni. Sabu soodugo yawru tun ɗa wiide min ko mi boobo. Han? Andi kon nun, ka anna ɗo he, goɗɗo si a yiɗamo, o wi a yiɗamo, a faami. Mais no ton ɓe ɗaynata, no ton kadi, ça fait, si a faalaka en haɓu, ko piiji ɗiɗi, haalnan ka yawɗa ton. Maintenant, mi selama, parce que ala mo bonnata, a faami. Lan andi ɗum ɗo ko erreur, a waɗi erreur. Mi noddima, a yahi ka faalaɗa ton. Mais ɓay no wowa, sago an ko ya laaɓanan, hara na en discute. Mi yiɗa discutugol. Voilà. Mi yawno ton, ko soodugol yawo. Mi yaha mi naata ka supérette. Mi daara so tawi mi heɓay to ñaamete ko moƴƴina non. Taw haray kenen tillam ɓurni ko e hammo. Wallahi. Konnu, konnu, konnu joƴƴini picco kole lagi nder ɗo. Mi innal ma hay so tawi ka boutique Monsieur Diallo ɗo, har ka boutique maɓɓe. Si tawi ɗa besoin ni goɗɗo, mi innal ha ƴettu jonnaɓe, konnu joƴƴini ɓe ɗo kamɓe. Na ko Joni fiya na wawi nulde ɓen e supérette. Mais ɗa wawi ɓe nelde parce que station ji no heewi. Ɓen hay boutique, hay boutique sa nuli ɓe ko problème. Itti sikke noon sa nuli ɓe noon e supérette, fi Allah onon kadi. Ah. Acce fi Allah onon kadi. Acce fi Allah, woto waɗu ko mi andira on fi Allah. Non, a waɗi min kadi ko mi andirama. Si a waɗi noon ko mi andirama, ma mi waɗa min kadi ko andiralan. A faami? Si mi accima ka suudu ɗo, ka suudu ɗo duwaɗa wonde. Est-ce que a faami? Sa yi lan arta ɗo heure jigo, c'est parce que ko ɓay lan andi lan jombi acci. Si wona ɗum, min kadi mi agay ka yaasi ton ha leer nde ɓernde am ɓutti aussi mi arta. Ɗo wowi lan luttude. Ɗo wowi lan luttude. Sagan hande a ƴari ko on surprise ɗon mi An a sutti bonki. Non, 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 ko on surprise ɗon mi miijanino. Surprise on, a sutti bonki. A sutti bonki a faala kalan haalande. Hakkunden Allah mi fenantama non. Mi fenantama dey. Ko an andi ko ne feƴƴude kon ka yaasi. Ko an andi ko ne waɗede ka yaasi. Parce que ɓe ni wo goɗɗo ko si mo miijima laaɓande o laaɓanama. A faami? Min noon, min lan sikkude, hiɗa ñaamude, hiɗa waalade, hilan holtindema. A faami? Si tawi ɗa andi kay ɗum ɗon fof yenatama, haalana lan, hara natal ɗo e corko carka. A wata lan ɓornorade ɗo ni, no daroɗa ɗo ni, fenana lan, inna lan an ko sabu sodugo yawol ɓornorɗa ɗo ni. Inna kadi ɗo e programme waɗoy ko falɗa ko ha ɓernde ma ɓutti. Ara ɗo inna ɗa wala, min a wata lan ko Programme on ko mari. Andi onon koto Dramé ñande be ñande ko haala. Hankin kadi ko ni kadi min miɗan ɗon lan haala ka salon. Onon ñande be ñande ko haala. Mi acciri ni ya, na mi woni wolde. Haala yaltata ɗo hannden kadi, hannden kadi mo be huwa e kuuɗe ɗen. Ɗa waji iya jokka business ma. Mais non joni yaade ma. Andi ko nu, min a ena, ɓayna fi anata, ɗani simmoni kay haala mi wata ka. Oui. Ah, ko min tigi. Tigi le lekki ki ƴetti ka. Ah, mi yettuno, nun ɗon ƴettay. Menen karamo ko no luuri kono no mari qualité ji. Ko tekke ɗen no dolle ɗen no yeeso. Ah, si tawi tun himo añunoma, o ɓurta yiddema fay. Mi wolane no law. Ah, ɗum ɗon tawulu. Ella ala. Gasi. Martay. Nan. Problème ala, problème ala, ɗo ka anga. Gasi, gasi, ne falɗa o ara, ara. A taway langa. Vraiment, min on dey ko mi wiyatno ma kon, ko non yaari ka. Abbo Lantaw nani. Ko honɗum wonɗa yurnaade? Ii, ko ka haala ko mi faala haalde ɗo. Ii. Saga mi ndaara si hay gooto taw sutaaki la. Awa, jooni la heɗi ma gooto ala nani. Adi kono nalanɗama. Enen ɗo yo, enen en weldi goy. En nandi kadi. En nandi ko nandodiri. Cowota. Ka, ay ko picca kole lagi. Lagi. Ɗi seedata. Tappo kangal ko nga ɓay enen gonkan no woodi enen en haalay. Ka. Adi kono nalanɗama. Patron debbo tous les temps, kamɓe ɓe yalta. On va sortir.